محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمدا. نعم. هجرة السعداء. نعم. ورحلة الشهداء. نعم. فرقو ملابي. نعم. كيرندول ولا بيا دنگل. نعم. شهودين. نعم. gonnoɗen ko e page woni hello sappo e jeeɗi ɓe gon hello gonnoɓe o wi deftere nde waɗi ko dame jeetati e nokku taggal dame jeetati ko addi dame jeetati ɗe ko nokku so aɗa wittoya so aɗa yiiloyo hoko woni sababu min ceerno mbimi alhaji aali diine teddirimo woni nde ɗo windande hannde mo haala heen dalil makko ɗon no mo anndi ma won keɗo yiiɗo ɗum mawna e muɗum i wowi kay mataw ko alhaji aali teddiri diina l'islam kono diina o ko kanko teddiri yiye he foti kay ko weyde jeeyaɗo allah o teddiri ko diina o kono diina o teddirimo mo haala dalil makko kanko ceerno holko woni sababu ha mbimi diina l'islam teddiri ko alhaji aali kadi min Mouhammad Saïd ko min innirimo Izzuddin wona goɗɗo ko min ceerno wimo Izzuddin nde jiimomi jiimi sifa makko jiimi laaɓal ngal jiimi senare nde jiimi sunna o jiimi noon e hirta jeeyaɓe Allah ɓe mbimi o ko Izzuddin o diina teddirimo tawno ceerno nde aɗa yiimo ma en garo hen fof no ceerno yiirimo tumnude fodde ujunnaje won wiyama ko ujunnaje tata wi won ko ujunnaje jeeɗiɗo fo annande ɗumen l'islam kadi fof o hokki ɗumen laawol tijjaniya cinca wuro ma caggal wuro ma kadi cinca gure sappo ala jiyaali tan mo yaltude aduna o sinci gure sappo wuro heen fof o waɗi heen almuudo o waɗi heen tul alqur'ana no waɗi jama woni kala feroɓe aroɓe ɓe heen o jaɓɓo ɗumen ɗo madina ɗo heddiɓe o wiya ɗumen e jagure keddiɗe waɗi hirnangue madina becce won ɗon ko madina alpha saadou kanko sincingol wuuro funnangue madina woni guiroyero worgo madina woni misra madina alpha saadou o waɗi ɗon ko almudo makko wiyete ko alpha saadou guiroyero ko ceerno bocar wonno ɗon ceerno bocar hakkude makko ceerno men calmino Seydou hunde mawde no wonno ɗum ceerno ala ko waɗanno hayde firi ɗo nde sona taw distima ceerno bocar o wiyata kadi ko kalto yaata ceerno bocar e arɓe jaati hajju makko mo yaari koyɗo ande ɓe gummiɗo ko 1940 ɓe garti 42 kanko e ceerno bocar jaati laabi makko Fas Maroc ɗi kanko e ceerno bocar jaati ceerno bocar won taƴƴo meddaji madina nanta meddaji madina ɓe foccade ni ceerno bocar taƴi ceerno bocar kadi artirimo galle ɗo wonɗo kanko ceerno nde sincade galle makko dow hayre wonno nde ceerno bocar yimo ala ceerno awa ɗo wona place ma an ko ɗo koɗɗata on noon woni guiroyero guiroyero woni funnangue madina ceerno bocar o wanno ɗo mimami worgo madina ko misra misra wonno ɗon ko ceerno darame o médiateur ceerno darame rewo madina na toon darussalami na toon cham darussalam waɗi ɗon ko biteɗo ceerno jolfo jolfo ferno ari madina o siñtani ɗum darussalam cham mi yejjiti mo wanno ɗo no kono koye mamiraɓe ceerno Abdoul Hayy Abdoul Hayy Dia ceerno Abdoul Hayy yum makko ɗon jeeya cham i joni noon ceerno yiirini fof te o yi feroɓe ɗen gara banggue ba kadi ko senare e laaɓal e sunna o wi o ko Izzuddin saabi diine o na mankano waaɓi ni waɗi ceerno wi mabahas fi talqibihi bi Izzuddin اعلم أن لهذا اللقب سببا وحقيقة
en ngari e nokkuji mo aɗa yiilooɗo bittata nam soowirede mo kanko alhaji ali nam Izzuddin o wi mawnat e keɗiiɗo noon wiyeede diina teddirimo kono ceerno wi ilam anndu anna li hada allagabi no woodani nde ɗo soowore sababan wa haqiqatan nda jogii sababu nda jogii haqiqa nda jogii ko woni sababu haa mbimi diina teddirimo kadi ko haqiqa ko goonga kalmi ko waɗi goonga Allah bal huma sababani wa haqiqatani o wi accu bom woni goongaji ɗiɗi woni sababuji ɗiɗi ɗo mbiɗen ko sababu e haqiqa ɗo ɗum woni sababu e haqiqa ɗo ko ɗo woni sababuji ɗiɗi ko ɗo woni kadi haqiqaji ɗiɗi o wi mbiɗo anndi noon haa joni e famani o wi kono noon ha ana ndani min Mouhammad Saïd ufiiduka huma mboɗo naftumaɗi ha paama mi haalanma sababu o mi haalanma haqiqa o nde jogii sababu ko coori momo Izzuddin taw kadi ko goonga kalmi wona yiddam tan pour ko ceernam tan mboɗo haala ceernam nangam e nangam wona yiddene tan de ala ko goonga ufiiduka huma mami naftu sababu e haqiqa o litakuna mele laatoɗa an keɗiɗo walla janngowo ala khibratin e humpito sabi neɗɗo na yiɗe humpitade mbawa dañde hen humpito ceerno wi li anna sam'a rubbama yamujju ma la yarifu lahu sababan wal qalbu yunkiru ma lam yafham lahu haqiqatan ceerno wi heewi nanɗe ɗo gukkiti koɗe ganda sababu heewi ko keɗotoɗa tan taw keɗiɗa ko tan mbasa gumɗe ɗum wasanade eno furuma nanɗi heewi ko nanɗe wukkiti nana kombuɗe walla nana tarih walla nana qissa tan nanɗe ɗe gukkita iso wukkiti noon natane nofuru andi kam jogorani nadde e ɓerde ay no hunu ko nefirta ni nofuru ko noon nefirta wonko ñamata tan nefa ɓerde ma ƴeefa tuuta nofuru ne kadi ko noon sabi mbaɗa andi ma won nanɗo wiyeede diina teddiri alhaji ali tan nofuru makko no wiye hehe wonay fiɗɗude nofuru o wi haade mbaɗa andi ko noon noon mi haalnuma dalilam ma lam yarif lahu sababa o wi wal qalbu ɗum ko nanɗe nanɗe kala ko ala ko Allah naɗe sababu e gukkitat e tuttat ɗum wal qalbu ɓernde ne yunkiru yedde ma lam yafham lahu haqiqatan ɓernde kala ko yenanaka heewi ko yeddude sabi ɓernde koko laaɓi tan jaɓata heewi jaɓde kala ko naati e ɓernde taw ɓernde ko ɗum fiɓe ɗum gonɗini o wi mbaɗa andi ɗum haade ko noon noon neɗɗo tagira wadde min kam mi haalnuma dalilam hadema ferguitoyade an keɗiɗo o walla an janngo deftere nde hadema ferguitade ganda homo gonga kalmi pour ɓe wi diina teddiri ko alhaji ali tan kaala hen konnguli goɗɗi walla jogoɗa hen miijo wongo wonɗa dañi ferguitere ɗum noon mi heɓɓitoma guila e joni waɗi kasrati jahlil insani khuliqa sa'ulan wali ghalabati ajzihi ju'ila sa'uman o nde tawno neɗɗo taga ko e majjere waɗi kasrati jahlil insani majjere neɗɗo heewde neɗɗo ko majji ɓuri heewde ko andi neɗɗo kala ko andi ko majji ko ɓuri heewde ceerno wi ko majjere makko heewde ko ɗum waɗi o taga kanko neɗɗo o woni namdotoɗo neɗɗo tagira e namdade no namdo tan no namdo te sa namdima hannde ha tama namdade janggo ni tan hande ma yiɗa fof o wi ko majjere heewde waɗi noon o wi ko sabi pooltade ronkere neɗɗo neɗɗo hay hunde wawa ko Allah woni bawɗo ronkere makko ɓuri jaalade e mbawka makko o wi ko ɗum waɗi o waɗa ko caftowo so tan o tampa o haasta hunde nde o safta ɗum o haasta sa yiyaɗa jangga ɗo Qur'an ha ɓoyata mbiya mi fofto way mi tampi walla jama to ewi tan nane mi juulo hino subaka tisbaro kam mi fofto wi ko ronkere a joguino doole a joguino hattan a saftata mi haasti han kadi yaade jama mi tampi ceerno wi ko heewgol majjere neɗɗo o taga ko namdete
jaltade ronkere makko نعم o waɗa ko caftowo o wi min noon haade moɗo andiri noon wadde neɗɗo o mi haalnamo dalilam ceerno wi ilam anna hada seyida izzaddini alhaji ali lamma manna allahu alayhi bi ikhrajihi min fana'i ladami ila fina'i lwujudi wa min dari lbarzakhi ila dari lkasbi walamali wa hiya daru lsunani walmilali ambatahu llahu nabatan hasanan wa kafalahu biinayatihi lrabbaniya liannahu wulida رضي الله عنه وتربى يتيما وغريبا لا عم ولا أخ سوى الرحم الذين هم في دار الجاهلية لا كتاب ولا حكمة ولا سياسة جونن ceerno nan haala sababu o wi andu koye oɗo ko howo mo coowirmi wonde diine teddiri ɗum woni izzuddini alhaji ali nde allah moƴƴanimo yaltinimo e waasede addimo e woodede nde allah moƴƴi ittimo e waasede o woodano nde o feeñano e aduna addimo e goodal o feeñi e aduna allah ittimo galle barzakh addimo e galle paggitorɗo o ɓori aduna galle golle ko nden ambatahu llahu dabatan hasan nde allah ittimo e waasede addimo e goodal allah jogitanimo hoore mum allah funnimo fuɗgol moƴƴol sa jabbiɗo ngesa ma toɓi wonno jiirata tawɗo welti no fuɗiri ni ambatahu llahu nabatan hasan kankan noon andi kadi puɗol yahata kono mawna yahata kono mawna woni ko allah jogiti gueɗe makko wa kafalahu allah nehirimo bi inayatihi rabbaniya e kimmirgol mum e korsa mum alliyanke o ɗum allah nehirimo omo haalanma alhaji ali ko alyatim o anda bam makko ko allah nehirimo bi inayatihi e kimmirgol mum e korsa mum arrabbaniya alliyanke o ko allah nehirimo holko addani mi wiide wonde ko allah nehimo li annahu wulida radiallahu anhu sabi alhaji ali jibina wa tarabba o nehi yatiman ko al yatim o anda bam makko wa gariban ko tumaranke o jibina ko leydi guine bisaw e wuro wiitengo nunkudu man sonna e nder guine bisaw ko tumaranke addani mi wiide ko tumaranke bam makko ko arani bam makko tan ari kanko alhaji ari bam makko tan ummi fuuta ari o jibina ɗon wa tarabba yatiman wa gariban ko alyatimi ko tumaranke ceerno wi la amma bappaño ala bam makko hi artani andaka no wuuri andaka koko maayi ko bayniɗon tan ɗanngal ha joni humpiraka alhaali mum la amma wala akha bappaño ala miñum bam makko la mawnum bam makko wala akha wala mawniraɗo ɓe jogino noon miñiraɓe ɓe jogino miñi ko mo jiidi may baba wiyete ko alpha mahmoud on e ceerno e gonduno ciloji alpha mahmoud e alhaji ali jiidi may baba kanko e ceerno en jangidanno ceerno hamme baba tan kadi kanko o hoɗino toon ni sabi hon o resno caggal ɗum o artide e sohnajo o ga o ala mawniraɗo bappajo ala siwar rahimi alladina hum fi daril jahiliyati o wi so wona en ɗam woni dewol makko yu makko kam ko ɗon jeeya o wi ko ɓen tan te on saaha toon ko galle majjere diine heewani gandal kadi heewani defte ngala defte kewɗe ngala wala hikmata ñeeñal ala saki wiye wonde ko ɗum o nehori ceerno no addana ko mbimo wonde ko allah tan jogitani hoore mum ko allah nehimo o wi sabi defte on saaha kewani toon majjere ɓurno jaltade toon kadi hikmaji wiyede wonde kaari ko hakim mbawɗo haalde haalaji cañiɗi e ɗen gueɗe fof heewani
wala siyasa kadi pinnal ala koye ɗum o feeñe aduna allah jogitanimo hoore mum sinno ko jibinanoɗo e nokkuji ɗi ganduɗa ko nokkuji seeremɓe mawɓe anduɓe mawɓe oy ɗum kam hawnaki wiyete ko joomum nehima tan e needi ɓen ɗon mawniri noon kono peeñirɗo aduna e oɗo sifa te o wayno wayni ɗum addani mi wiide ma en garoy hen fof joni noon ceerno wi walamma balaga ashuddahu irtagat nafsuhu l abiya wa saɗat himmatuhu l aliya ila ɗalabi rushdi nden hankkadi o mawni lamma balaga ashuddahu omon mawna omon ƴafto suwa helli feede tawde mon ƴafto seeɗa fittandu makko salindu koyera ndu fittandu ngabbi irtagat ngabbi nafsuhu fittandu makko al abiyatu salindu koyera e jaseela wasadat himmatuhu l aliya hankadi noon ɓamti jawli e himme makko towɗo tawno ko joɓi himme ko joom fittandu ndu ganduɗa no hira no sali jaseela e koyera himme o ɓamtani fittandu ngabbani illa ɗalabi rusdi yiiloyade peewal ne heewo ala hay gooto kanko tan e hoore makko fittandu makko salindu koyere ndu himme makko o ɗi guurtimo yo yiiloye peewal ni farahala o fokkiti yiiloyade peewal farahala wa nasala indal kirami ɗo yiiloyi peewal o jippi ko tedduɓe ɗum noon gila Guinée Bissau ga ha yettoyi Ndiaye Kounda Ali ibn Ismaïla andi kanko ali jangguinannomo to Guinée Bissau to ko bamum ceerno Ibrahima Diallo ceerno Ibrahima Diallo bamum wiyete ko Mouhamadou Diallo on jangguinannomo bamum ceerno Ibrahima Diallo ne onne ko Fuutanke onne ko garɗo tan wiyama ko fulɓe jeeri on wiɓe noon fulɓe jeeri jolofɓe ummi toon tan ko min ari Guinée Bissau jooɗi ɗo ceerno Ibrahima Diallo en peeñi tan e aduna ko on noon jangguinanno o andi on ko jiyaɗo Allah moƴƴo pewɗo o ari on omo jangga wa aslama wajhahu lillahi wa ahsana fa sara azizan fi ddini o nawi hoore makko kanko yiɗi peewal o abbima moƴƴuɓe e tedduɓe joni noon o jebbili zati makko o tokki ɗum Allah wa aslama wajhahu lillahi tawde goɗɗo ala hokki hoore makko Allah gila e cukagu kadi wa ahsana o moƴƴini ay ceerno winde o waɗi noon fa sara o wattini azizan fi ddini neɗɗo noon so ɓurani heɗade heɗagol ɗeɓat ha yawde famde ko ceerno haalata ɗo te ceerno kadi an sa woni paamowo bindi tan a famat ceerno mo yiɗi laɓɓinde yimɓeɓe yo laaɓe yo jerande sababu ko wiiri Allah ji al dina teddiri ayi nde o jebbili zati makko kanko Allah jeyaali o totti zati makko Allah o fayi e moƴƴuɓe ɗon fa sara o wattindi azizan fi ddini ko sifaji tati ceerno haalata ɗo o wi Allah jeyaali adi wonde ko azizan fi ddini ɗon adori ngood felo omo teddi e diine e nder diine he e puɗe makko o yiɗi moƴƴere o yiɗi moƴƴuɓe han kadi omo e nder diine he joni noon no annama escalier ji ni ñande fof omo ɓeydo fimde makko limanagal makko omo ɓeydo to Allah on saaha sara azizan liddini eɗa ko fiddini ɗo ko azizan liddini o reftini hen fel ɗiɗaɓo ngo ko omo teddiri diine o o teddiri diine o
o teddiri diine o tawno ko e diine he o woni omo rewa Allah omo laaɓi omo laɓɓini o teddiri diine o haa nde o yettoyi rommet woni hankkadi ko diine o teddiri fof no ma en kalɗum o hucci e moƴƴuɓe o jebbili zati makko e Allah fasara o wattide azizan omo teddi fi diini ay fii so ari tan ko e nder diine he ɗon noon ko enda awa ilima baadi i maqamil imani ko puɗe arwande felo limanagal no escalier ji ni no ceerno haalirta ni ɓe mbaɗa kono escalier ji jomum na ngabba walla no mbiya tan étage no jogui premier no jogui deuxiéme haɗo haɗoy ay ndo woni asisan fi diini oy ɗon ko e puɗe makko en kadi ko suka limanagal nande ɓerde makko kono noon ko suka noon ko suka tan ɗo o ala taw almuɓɓe kadi o ɓendani taw ngol ɓendugol puɗe makko ay ɗon ceerno wi pour ha ɓuura famde bi tagdiri annahu ida ru'iya fil muslimin ayi oya mo wino asisan fiddini on fii o artiɗo fil muslimina fiddini fil muslimina no mbimami wonde mo teddi e nder diine he ceerno pour ha paama e on sifa e on saaha nde o woni o jebbileni hoore makko Allah yiɗi moƴƴuɓe so yiyama taw jiiɗomo o ko juulɗo so yiti mum foyɓe makko tan yaizzu fil ayuni a fi o kadi artiɗo fil muslimina fil ayuni o tedda e jite yimɓe e on saaha ɗum nden o woni asisan fiddini oye pour ha paama so ari e julɓe so ɓen jiimo tan tawata komo teddi e guite mumen nde wonno ko ma gona e hunde nde ganda hunde nde wona mbiɗen so ari e julɓe o teddat guite man ceerno wi wa huwa fi hada al maqami e ngoɗo felo noon law kharaja ila al kuffari al muanidina lam yalhazu lahu izzan so ari e julɓe tawata komo teddi e guite mumen o wi sen koddiri kadi o ari ko e hefere sandalɓe ɓen jiyata e makko teddugal ndeke asisan fiddini ko goɗɗo hen o a yiyani an tijjaniyanke jiya tijjaniyanke hono ma tan beltoɗa kadi jiya oɗo tan ganda o wonko ɓeyɗe lawol tijjaniya kono est ce que wahabiyanke ne yiya ɗum e makko yiyata koma gona e hunde hay ganda ɗum jiya ɗon jiyaɗo Allah tan moƴƴo tan ganda o wonko jogui o won gueɗal ngal jogui to Allah kono goɗɗo o caliɗo ko woni on yiyata ɗum ɗon ko asisan fiddi ceero pour haɓato haqqille ma ɗo arwande felo makko huccude e moƴƴere huccude yimɓe moƴƴuɓe oy ɗon kala juulɗo jiiɗomo taw komo teddi e yitere mum mo wona juulɗo noon keefeero oy on yiyata ngal teddugal tawno ko holla haɗa woni felo adiŋo ngo ceero wi summa lam martaga o ngabbi gila nde o ngabbi wa tadalla o sembini fil imani hanke ɗo mon ngabba no mbiyamin escalier ji ɗi limanagal ngal no ɓeydo sembini kiɓgol ngol no ɓeydo sembini ay ɗon saara o wattindi asisan liddini to ko fiddini ɗo ko liddini to mbiɗen ko arwande felo o taaɓi tan escalier goto o woni asisan fiddini woni kala gonɗo e diine so yimo tan teddinam ɗum joni noon sumbalam martaga o ɓeydima ngabbude escalier ji watta dalla a omon sembina sara o wattini asisan liddini ɗon ko omo teddiri diine o omo teddiri diine o ceerno wi qulna awalan asisan fiddini o yi gadi ɗen wiide komo teddi e nder diine wal ana joni qulna mbiɗen asisan liddini joni mbiɗen ko omo teddiri diine o ceerno wi aha kay wa huwa hina idin fi akhiri maqami l imani
sabi hankadi woni ko e wattan felo limanagal sabi woni koye ngabbude fo ɗum makko maw haalde kadi dalil o pour so feeñi e julɓe walla so feeñi e hefereɓe holno wayata e maɓɓe nde woni asisan fiddini ɗon ko arwande felo nde woni asisan liddini wonde mo teddiri diina o ɗon ko fi akhiri maqamil imani hanke ɗo mon yettoyo to wattande mon yettoyo rommede i joni noon so yalti e felo limani tan hankadi ko mabda'i maqamil ihsani hanke ɗon o naati e felo l'ihsan ga kam o gayni iman o naati e l'ihsan te ko ɗe gueɗe tati ndendata e neɗɗo nde wiye ko juuɗo islam iman ihsan wa dinu zi salatu hus agwa uraki joom ibnu ashir o ko noon wi o wi diine fecci ko pecce tati ɗen pecce tati ndendata wiye diine islamu imanu ihsanu joni goɗo felo kay o tacci ɗum mbiɗon aslama wajhahu lillahi wa ahsana felo l'islam ngo en kaali maqamil imani gonɗingol Allah on ko hen kadi gasi naati ɓerde makko heɓidima joni heddi ko felo ihsan ihsan woni kala kaɗa waɗa taw aɗa yiya hen Allah wa amma l' ihsanu fa qala man dara an ta'buda allaha ka annaka tarah in lam takun tarahu annahu yaraka ɗo joni omo teddiri diine o tawno omo e wattande felo limanagal o tacci felo l'islam o gayni o naati e felo liman hankadi omo wattana muɗum nde o naati e felo l'islam ɗon woni asisan fiddini o naati e felo liman o woni asisan liddini joni gon felo o gayni ɗum o fuɗɗima felo ihsan ngarɗinde golle moƴƴinde golle komo golla pop omo yiye hen Allah fof ko Allah waɗirte wa huwa fi hada al maqami o wi fof noon e oɗo maqama laysa lahu atba'u o ala almuɓɓe de almuɓɓe garani sow ɗeɗo pelle ɗiɗi fof ɗo woni asisan fi dini eɗo woni asisan liddini hay goto rewani makko tan hay goto rewani makko kanko tan e hoore makko omo hucci e Allah omo laaɓi omo laɓɓiɗemo fewna kono hay goto rewani makko hay goto o noddani tan wadde o teddiri diine o ɗo joni wadde kanko teddiri diine o nde o dañoyi noon almuɓe no mbimami ɗi wiyama ujunnaji jeeɗiɗo tumni ɗumen taw jiiɗa e julɓe rewɓe makko e woni hankkadi diine o teddirima sabi o fooɗani diine o ko ronkano oy ɗo joni ko kalten ko pop laysa lahu atba'u o ala almuɓe ɗum waɗi o teddi e nder diine he o teddiri diine o o wi walakin law qaddarna annahu ata ila al kuffari o wi ay ɗo ɗo mbiɗen ko asisan liddini omo teddiri diine o ceerno wi sen koddiri o ari e heferɓe almuanidina sandalɓe la azzazuhu maɓe teddirirmo li diinihi ha ganda asisan liddini omo teddiri diine o o wi ƴewde keefeero de wiyani julɗo wiyani julɗo goo fof walla de ko keefeero candallo so ari e mum tan teddinan mo holko teddinirta mo li eyyi li diine hisabi diine makko wadde asisan liddini o teddiri diine o ɗon ko diine o teddiri ceero wi sen koddiri e oro heefereɓe ɓe teddiniramo diine makko kadi qaharan min hum ko yiiɗi añi maɓɓe kala keefeere mo huccodiri yiiɗi añi mum teddinan mum ceerno wi wa maana ta'zizihim lahu maana ko mbimi heeferɓe teddinan mo yiiɗi añi mumen ko annahum la yamɓutunahu abadan fi anfusihim walaw kanu yuqatilunahu o wi heeferɓe ɓe to nder ɓerɗe maɓɓe ɓe kuutakimo toon hay sinno peeñje ɓe kaɓe makko tande omo haɓatno e maɓɓe to Guinée Bissau hareji jamma e ñalawma to peeñji omo haɓa e maɓɓe ko hareji tan kono to nder eɓe jaaɓi eɓe gandi eɓe gandi gonga Allah o eɓe gandi ko tedduɗo eɓe gandi ko woni ko gonga ceerno wi ɗum addana mi wiide force ɓe teddinamo yiɗi añi maɓɓe hay so ɓe peññini habde e makko kono so nder maɓɓe eɓe jaɓanimo
ndeke ɗo ko diine o ayi sabi ɓe teddindirimo ko le diine ɓe jiirimo senare ɓe jiirimo laaɓal nde woni e fello l'islam ɗon o teddi ko fi diine nde woni e fello liman o teddiri liddiini ɗon kanko teddiri diine o ceerno wi summa lamma shariba wartawa fi maqamil ihsani sara izza diine ceerno wi nde o yari haa o ɗomɗiti e felo ihsan woni hankadi o yettima Allah geɗe makko fof ko Allah kala ko wona Allah ko meere kala ko omo waɗa omo tesko hen mo yi hen Allah nde o yetti gon felo ko ɗon saara o wattidi izza diini wonde diina teddirima ko ɗon noon almuɓe nooti ni haade o noddi noon o nootama omo fewna yimɓe andi kay diina o dañi sago diina weltima saara izza diini ndeke ko inɗe tati ceerno innimo azizan fi diini azizan liddiini hatta saara izza diini holko woni saara izza diini ceerno wi ey saara diinu azizan li ajlihi ceerno haali ko haalaaɓe nan ɗo windi o wi ey mana o ko saara diinu diine wattindi azizan na teddiri li ajlihi sabi alhaji ali diine o teddirimo sabi ko wasano toon ko pop dañama te ko sababide makko o wi min haysu law qaddarna o wi e nokku so en eɓɓi wonde o yeehi e heefereɓe pour noddoyde ɓe ida ra'ahu man kana usima lahu shay'un min hadhihi al-izzati la budda an yastaslima ceero wi sen jeɓɓi tan pour dalila mo wonde diina o teddirimo ceeri mbaɗen appapare tan so yeehi e heeferɓe o wi so yiimo kala mo Allah fecci hunde e ngal teddungal woni izzatu o anni mbiɗen izzuddin ko teddungal diine te teddungal wodani ko Allah o wi kala mo Allah feccani teddungal hay soko keefeero de o wi on wawa ɓoccitade jaɓat Allah tan la budda an yastati mo jebbil so yi alhaji ali taada tan izzatu o hay so seeɗa nga e makko la yagdiru on o hattanta an yasbira anhu nde o muñata ga alhaji ali o wawa is sabi kana ma'muran hankadi alhaji ali yamirama bil inzari jertinde wa du'a e noddude ilallahi waɗi ko ɗo fuɗɗi dañde almu teso mo nodda fof noddata julɓe ɓe ngare peron laaɓon laɓɓi ɗon onon heefere ɓe ko ngare jaɓe Allah o wi keefeerode taada tan teddungal ngal na e makko so yi alhaji ali ala no waɗi wadde mbiɗen fodde ujunnaji jeeɗi ɗo naati e l'islam ɓen ko feccaɓe nden ɗon moƴƴa ɓay ko ɗum addani mi wiide noon wadde diine o kañum ne teddirimo waɗi ko teddirde diine o diine o kañum ne yoɓimo o wi on keefeere wawa ɓoccitade jebbirto tan jaɓa sabi hankkadi alhaji ali yettima e nokku o dañi yamirore ɓimbino to nelaɗo sa sallam ha yetti less bil inzari wa du'ai ilallahi ceerno wi wali hada sababu ko oɗo sababu ɗum de woni sababu laqqabtuhu coowirmomi bi izzi dini ɗum de woni sababu coowirmomi wonde diine o teddirima o wi fa innahu muɗabiqun lahu sabi omo ommodiri e inna de izzu dini o kadi wayli ko ɓe inna de nde hande makko so nata komo andama na ommodiri e makko tene kay omo hande wiyede izzu dini wona ceerno winoma mi mbima wonde diina teddirima o wi kono noon nde wonno yimɓe ne jogoo sikkitare e miijoji no fursa ha wonko nanata ronka famde wukkita ɓerde wonko yeddata o wi paama noon min ko coowirmomi izzu diine ko so wonde ne jogui sababu ne jogui haqiqa sababu o haali ɗum joni heddi ko haqiqa o ne jogui sababu ne jogui haqiqa ha o wi ala boom ko sababuji ɗiɗi e haqiqaji ɗiɗi
sabi sababu o e haqiqa o enen ndi woni sababuji ɗiɗi haqiqa o e sababu o enen ndi woni haqiqaji ɗiɗi en kaadi sababu wa amma haqiqatu zalika tawi ko haqiqa ko mbirumomi izzuddini o wi fal ta'lam an faama noon ko haala ceerno wona hay bandaji makko sa heɗotoɗo ha tan pa famata so naati ɗo ko faati alliyankagal wona neɗɗo fof famata ceerno wi fal ta'lam andu anna al izzata lillahi wahdahu teddungal ko Allah tan wodani heddoto noon kala mo fecci teddugal tedda min noon mi wi alhaji ali izzuddini kono on ɗum izzu on izzatu ko Allah tan wodani la sharika lahu dendidiɗo alanamo kanko Allah sabi ko qala ta'ala falillahi l'izzatu jami'an teddugal e poongu ko Allah tan wodani oy ɗum woni ko to suratu fadir aya 10 oɗo aya toon fa lillahi l'izzatu jami'an Allah wodani teddugal ceerno wiɓa haada qabla khalqil khalqi qabla la qabla wa hina la hina wa munzu la munzu wa iz la iz wa dahr la dahr illa al hayyul azaliyyu alladhi huwa ad-da'im Allahu akbar wi ne wodani Allah teddungal e pool ko adi tagende tagore e wiyete fa lillahi l-izzatu ɗum koko adide tagore nde tagete o wi ne adi ko adi mbiyeten wonde ne adi ko ne adi kala hunde qabla ne adi gila ko adi tagaka gila ko adi wodani wodani Allah teddungal ko adi tagore nde gila ko adi hunde adinde wa hina la hina nde wodani mo teddungal ko saha mo saha ala munzu la munzu ko gila wodani Allah teddungal ko gila taw gila ala wa izla iz nde wodani Allah teddungal ko tuma mo tuma ala wodani mo teddungal e zamanu mo zamanu ala nde ko wadde ko Allah tan jeeyi teddungal sona mo fecci hen hay hunde ala ko woodi illa al hayyul asali sona Allah guurɗo Allah keddotoɗo mo ganduɗa ko yim tan won duumotoɗo Allah mo ala to fuɗɗi mo ala to haaɗi wa fi dhalika koye ɗum kana Allah laati kanzan lam yu'raf walahi kanzan lam yu'raf fa ahabba an yu'rafa fa khalaqa al-khalqa fa ta'arrafa ilayhim fa bihi arafu nde wodani mo ngal ɗo teddungal ngal kalɗen ko adi tagore nde ko adi kala hunde ko adi nden saha ala zamanu ala mbiten gila ala ko mbiten adi ko adi ala o wi ko nden noon Allah woni kanzan lam yu'raf o woni ngalu ngu andaka o yiɗi andede kanko Allah o tagi tagore nde o andiniɓe ɓe gandimo e on saaha hay hunde wodani Allah wi woni ngalu ngu andaka ngalu suuɗingo eyi ha saaha noon o yiɗi andede o tagi tagore nde kanko andiniɓe o andiniɓe hoore makko fa ta'arrafa ilayhim fa bihi arafu ɓe gandi Allah hono ko Allah andini ɓe hoore mum joni noon wa hada ta'arruf ngol ɗo gandikinagol ngol Allah andini jiyaɓe mum huwa ismul izzati ko ɗum woni peccugol teddugol ngol so Allah tagima andinima hoore mum o teddinima dañi teddugal kono teddugal ngal kanko tan jeeyino joni noon o fecci ismul izzati wa hada ta'arruf ngol ɗo gandikinagol ngol Allah andini jiyaɓe mum ɗum woni feccede teddugal joni noon wa hina rasaqana ghanimata al izzati fa rasulu sallllahu alayhi wa sallam huwa al qasimu ala wafqi qada'ihi wa qadarihi nde Allah arsigini en ngal ɗo jangal teddugal
Allah andi kinima en hoore mum en dañi ngal teddugal dayno o fecci en hokki en kono noon ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko o woni peccowo teddugal ngal eno Allah ñaawiri ni eno Allah hoddiriri ni o wi fa hadihi al izzatu ibaratun an al imani billahi مع الكمالات الإلهية والأنوار الربانية ومن قال دو تدونغال نون عزة مكالتة نون ومن هاجن فكير ترانكو لي مناغل سالسا جوغي ما الإيمان بالله تن الله تدني ما دني عزة أوني عزيز أوني تدون أن الإيمان بالله تدونغال فكير وقوم إنقل الله ما الكمالات وندود تمالة الإلهية الليانكوجي والأنوار الربانية النوراجي الليانكوجي وانا الله يدي أندير تغاندو نيغال سوديم وتغي تغورند كانكو أندي نيبه يغانديمو ceerno wi وقت إذن والناس وقت إذن على ثلاث دوائف o wi yimɓe ɓe noon ñande heen ko pelle tati nde teddugal ngal ari nelaaɗo woni peccoowo o wi yimɓe ɓe ko pelle tati omo haalanmaaɓe fedde fedde aɗɗaifatul ɓuula fedde adiina nde alimu wujudal maqsumi wa ma huwa wa sa'u fi talabihi وهذه الطائفة بنفسها منقسمة على ثلاث فرق فرقة منهم يعلمونها على حق اليقين ومنهم من على عين اليقين ومنهم من على علم اليقين فecci ko fecci tari fedde adina nde o wi ɓen na gandi wonko fecca ɓen kami na gandi ha woodi ko fecca kadi ɓe gandi ko fecca ko wonko fecca ko kadi ɓe gandi ɗum wujudal maqsumi wa ma huwa woodi de ko fecca ko kadi ɓe gandi ko nanngam o nden fedde andi wona wasa'u ɓe jehi noon fi ɗalabihi e yiiloyaade ɗum fedde ɗe ummi e yiiloyaade fof de ko teddugal ngal o haalata ɓe gummi e yiiloyaade no eɗen ni eɗen nganndi wonko fecca ko fecca ko waɗi eɗen nganndi ɗum papare hami wonde eɗen nganndi tijjaniye ko feccere mawde tan gummoɗa noon jiiloyoɗa ceerno mo jonoɗa hokkuma laawol tijjaniye sabi aɗa anndi e ɓernde ma aɗa anndi aɗa fiɓe aɗa gomɗini kadi no jaranma kala hunde ɓe nganndi te ɓe gummima eɓen jiiloyo ko fecca ko wa hadihi ɗaifatu bi nafsiha wona mbiɗen pelle ɗe ko tati nde ɗo fedde adine kayre e hoore mayre ene pecci pecce tati nde fedde ne mbiɗen ɓe nganndi won ko fecca ko kadi ɓe nganndi holi kañum kamɓe ɗe pecci pecce tati hen feccere wootere eɓe nganndi ko fecca ko ɓe nganndiri ɗum ko haqqul yaqin yennanede ɓe nganndi no woodi woɓɓe ɓe ɗum woni hen fedde wootere woɓɓe ko pawi hen jiti mumen jii o kam kono gonɗini kono yiyani oɗo noon fawi hen yitire mum wona ɓe gonni ɗiɗo oɗo noon ko ilmul yaqin o kam ari hen ha fawi hen jungo mum yitire mum fawi hen jungo mum andi yimɓe ko noon tan mbayata ganda hunde e ilmul yaqin walla aynul yaqin walla ilmul yaqin e gummima yiiloyade ko feccako jaraniɓe yiiloyade teddugal ngal fof noon ceerno haalantuma ko haqiqa to o caggal ɗo haali sababu o waɗɗa ifatu saniyatu fedde ɗimmere ndetade pelle ɗe ko tati ɓen alimu wujudal maqsum walam yahtafilu bihi ɓen kay gandi wonko fecca kono noon ɓe gondaka ɓe bittani andi won waɓe noon jiyaɗo yimɓe ganda ɓe ɓeyde wonko dañi kono noon haajuma am ala hen
ɓe gondaka walam yadrubuhu ɓe jiilaki wata yejjiri fedde adina ɗe ɓe gandi wonko fecca ko kadi ko nanggam o ɓe gummi kadi ɓe jiiloyi nde ɓe jiiloyi ɓe hen dañi hen haqqul yaqiini ɓe hen ko aynul yaqiini ɓe hen ko ilmul yaqiini fedde ɗimmene nde andi wonko fecca kono haaju mum ala hen sama fou ɗumana woni yiyoɓe ɗo ceerno taw gondaka ni darata ni hay duwawu ñagata saka noon alaɓe wonde nangga tijjade walla ne jebbilo te omo andi wonko wonɗo omo andi ɗum ko hunde wonɗo kono noon taw haaju makko ala hen o yi fali zalika la ɓeji du eɓe gandi kono haala ɓe dartani wadde ɓe dañani o yi ko ɓen noon ciforte fasiqagal walla naafiqagal o yi ɓe gona heferɓe ɗe koɓe julɓe ɓe mbi kono haade ɓe jiiloyaki koɓe fasiqeɓe walla koɓe naafiqeɓe ko ceerno haali wa hum ashabul fisqil mubin fasiqagal peeñgal wandi faaqil halis naafiqagal labgal alladina yukhalladuna fi nnari ka khuludil kufari haala ceerno ɓe nanne jeygue no hefere ɓe nandirte jeygue ni sabi a woni holla haɗa ayi moƴƴere kadi aɗa andi kono mbiyami wondaka sinno andano ɓum oɗa andi yiilima dañi oɗo andi yiiloyaki dañani joni noon tata ɓo wasalisatu fedde tata ɓira de ɓen lam yashuru bi wujudi l maksum ɓen kam ni ganda wonko fecca ɓen kam ganda ɓe gandi jiiloyima keeɓi nde ɓe jiiloyi kadi pecci ko pecce tati ɓe hen dañi hen aynul yaqin ɓe hen ko haqqul yaqin ɓe hen ko ilmul yaqin ɓen goni julɓe ɓen goni malaɓe ko ɓen goni dañoɓe ɓe ɓe hen gandi wonko fecca kono ɓe jiiloyaki sama fou ko ɓen goni naafiqeɓe e fasigueɓe oye ɓeɗo ni ganda wonko fecca ganda lam yashuru bi wujudi wodede almaksumi ko fecca ko wa hum fi gayyihim yamahun ɓe woni ɓe allah wi eɓe ndengguina e majjireji mabɓe wa humul kuffaru ay ɓe goni hefere joni noon ceerno wi wa tilkal firaqu salasatu o wi pelle tati almutafarriatu ɓe ganduɗa no salti adali wahidati ga fedde wotere nde pelle tati ɗe kalɗen ɗe te fof ko fedde wotere nde tan fecci pecce tati e ilmul yaqin haqqul yaqin e aynul yaqin ɓen ceerno haalata wona ko ɓe goni julɓe ɓe ɓen gandi wonko fecca te ɓe jiiloyima ɗum ɓe hen jiitiri aynul yaqin ɓe hen jiitiri ilmul yaqin ɓe hen jiitiri haqqul yaqin ceerno wi ay ɗeɗo pelle kullun minhum kala goto e mabɓe wajada min al izzati dañi e teddugal qadra zannihi billahi ɓe goni julɓe ɓe goto fof ko fodde sikke mum e allah fodde gendugel mum sabi ko li kulli mutaaridin min al buhuri wal awani ɓe mbi moƴƴere ko kala garnodiɗo ɓe gadda koppuji ɓe gadda panuji ɓe gadda barille ɓe gadda potuji ɓe gadda kason ataya li kulli mutaaridin goto fof kala ko gadduɗa ko ɗum o wi kono kala goto kay dañi fodde sikke mum e allah bima fil hadisil qudsi sabi ari hadisul qudsi allah wi ana inda zanni abdi bi min mboɗɗo ɗo jiyaɗomo sikki ɗo ɗum waɗi so tawi tan aɗa sikki wadde a heɓat ha heewa gadduɗa barigal ɗum keɓata barigal ngal ƴoogue ha heewa kono an piɓɗa e allah ko fodde potiyel loonde walla kasel ataya allah hokkuma ɗum waɗi neɗɗo yo jogo fimde mawde neɗɗo yo jogo himmi yo wallahi ceerno wi fa minhum manin gamasa fil izzati wona o haalima teddugol ngal ari kadi rewi ko e juuɗe nelaɗo sallllahu alih wa sallam o haalima noon gila to asal ko allah tan herrino ngal teddugal tagore tagaka qablu ala hiinu ala munsu ala dahru ala ha ɗo yiɗi andede kanko ceerno kanko allah ceerno wi wonde nde allah yiɗi andede tagui tagore nde o andiniɓe on saaha o fecciɓe teddugal ngal ha ganda noon adroto feccade hen ko nulaɓe allah e annabaɓe allah ɗum ceerno haalata ɗo joni wonɓe ganduɗa pecca ko maaje hisa ha jooli hen wonɓe ganduɗa ko panuji wonɓe ganduɗa ko barille
فمنهم من انغمس نعم nde feccere nde ari yiiloyiɓe ha jiiti ɓe na heen ɓe ganduɗa muhi fil izzati ɓen kam ko maaje pecca hatta lam yabqa lahu baqiyatun illa wa hiya munghamisatun fiha woni hay hunde ala ko heddi on jeeyaɗo Allah fof makko muhi hay hunde yiyata e makko boowal o wiwa hada rahdu rusuli wal anbiya ɓen goni fedde annabaɓe e nulaɓe Allah alayhimu salatu wassalam wal aqdab e ɓuɗbuji ko wayno Cheikh Tidiane en ɓenne koye nden feccere jeeya nde wonno goto fof ko fodde sikke mum e Allah nde wonno ɓeɗon jogui sikke mawɗo ɗum waɗi kamɓe peccaki so haaɓe jooli ko mbiten gueeƴ ko maayo gueeƴ ɗum ɓe pecca hen hankkadi noon ceerno wi ala ihtilafi maratibihim ko luutodirgol martabaji maɓɓe wa masaqatihim e meeɗirɗe maɓɓe goto fof e fodde martaba mum e goto fof ko meeɗata kono kam yoolade ɗe kay kamɓe fof ɓe joolima e ngal ɗon teddugal ceerno wi wa yarisuhum as-siddiquna gomɗuɓe gomɗinɓe noon na dontaɓe e ɗum ɓenne ko enen feccere dañata wa kullu da'in min du'ati l umami kala noddowo e leƴƴi ɗi taw noddata ko faade e Allah ronti hen ata jeeyali enen ko hen jeeya o wi wa illam yudriki zali'u sha'wa dali' ɗum ko tindol arabeɓe e ngol to maqamatul hariri laƴowu puccu laƴowu wawa heftade puccu sembin puccu sembinguda oye gonga en mbawa heftade nulaɓe annabaɓe kono kam no way fof en jeeyama hen laƴowu heftata ko sembingude eyyi kono kam no eto waliyaɓe mbawa heftade nulaɓeɓe kono ɓe dontiɓe kamɓene koye muɗɓe heɓe jeeya wa baqiyatul maratibi liman adahum hankadi martabaji keddiɗi ɗi o wi koko wona annabaɓe e nulaɓe Allah ko wona qutbuji ɗi kono kam ko minal muhsinin ko moƴƴinanɓe koye mumen wal mu'minina wal muslimina pecce tati diine ɗe fof ari ɗo muhsinina woni ihsan mu'minina woni iman muslimina woni l'islam andi l'islam ko a haalat konngol ngol ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah juula kajja gaska koora ɗum wiyete l'islam imanu noon ko jasmun bil ilahi wal kutub piɓa Allah piɓa defte Allah ɗe piɓa malaikaji ɗi jeygol no woodi aljanna no woodi siraɗi no woodi peesirgal no woodi sa ɓenniɗon nde gara ihsan wona hankkadi kala ko mbaɗata aɗa yi hen Allah wa amma l'ihsanu faqala man dara an ta'buda allaha ka annaka tara feccere nde ɗo en kaali yaade ha muuta ko nulaɓe e annabaɓe tawno jikki maɓɓe Allah no mawni mbaɗi ɓe dañi ko heewi kisa haaɓe jooli hen o wi ko heddi ko noon hankkadi ko muhsinina en mu'minina en muslimina en faamano muslimina mu'minina ɓuuri mu'minina kadi ko muslimina en ɓuuri na jogui muslimina en meeɓe kono wona mu'minina en kala gonɗo muminu ko muslimu na jogui mu'minina en kono wona muhsinina en kono kala gonɗo muhsinu ko mu'minu ko heewi e men ko mu'minina kono wona muhsinina eɗen gonɗini Allah eɗen jaɓi Allah kono noon kala ko mbaɗata aɗa yiya ɗon Allah andi weeɓani weeɓanani en no mbiɗen hankini sa habbiri tan Allahu akbar seeɗano ko ɗon fannoma seeɗani fanma tan ko ha mbiya Allahu akbar hankkadi miijoji gara e ma e nder julde he ko adina salminte ko a calculi ko calculannoɗa fof ka waɗi programme ma somi salmini moɗo e naggam mi yahata mi yahaga andi o kam tawnani Allah mbiyete o muhsin ɗo komo ganduɗa so darima tan hay hunde yiyata so wona Allah ɗum andi weeɓani joni noon annabaɓe kam peccima ha timmi ha ɓe joolima oye pecce keddiɗe ɗe ko muhsinina en muslimina en mu'minina en ceerno wi fali inghimasi du'ati fi hadihi l'izzati hatta sarat kullu sha'ratin minhum tahinnu ila alhadrati فالانغماس الدعاة في هذه العزة حتى صارت كل شعرة منهم تحن إلى الحضرة خلفهم ربهم على سائر خلقه الدعاة نردو بفادي الله بي وبيكو مدة بينغال دو تدوغال سبي ون فكرة ما فكاكو مايو هابي جولي هين مدة بينغال دو تدوغال ها وني بوم هاي ليبول إبالي ما
hay soko leeɓol no yiɗa hadara Allah hankkadi ko ɗo Allah ɗo tan ɓe ngoni ko ɗo Allah ɗo tan mi haala par leeɓol leeɓol ngol ƴeftuɗa e maɓɓe fof ta hinnu na ñuuña na yeewna na ooñano ilal hadrati ko sabi ɗum kallafahum rabbuhum nde ɓe jotti o martaba woni hay leeɓi maɓɓe ɗi na gooñano hadara Allah ko ɗum waɗi kallafahum rabbuhum Allah lomtini ɓe e dendangal tagore mum woni ko jiita seere ɓe ne jahana nodde yimɓe ɓe na pewna ɓe ne mbatta ɓe e laabi ɗum waɗi Allah lomtini ɓe geleydi ga ɓe lomti ko Allah yafaluna afalahu wa yamuruna bi awamirihi ɓe gollata ga ko golle ɗe Allah yamiri ɓe ɓe jamira yimɓe ɓe ko Allah yamiri ɓe jamiri yimɓe ɓe yaqulu tabaraka wa taala fil hadisil qudsi e hadisul qudsi sa nani hadisul qudsi tan woni yewtere nde Allah haaldi e nelaɗo direct taw jibril lombaki ɗum kamɓe tan kaali Allah wi nelaɗo sallllahu alih w sallam la yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntuhu o wi jiyaɗam serata na ɓadoro kam nafilaji hami yiɗamo sabi nafila ko ko ɓeydare ɗum tiri nafila ko buuña Allah yamirma tan ko farillaji ɗi waktuji joyi ɗi kono fawde hen nafilaji ɗum koye sumgo ma ko ɗum noon woni bénéfice o wa yahfazu lmafruda ra'sal mali wan nafla ribhahu nafila woni bénéfice Allah wi nelaɗo ay jiyaɓe Allah ɓe ɓe ceerata e ɓadoro kam nafilaji hami yiɗa jomum somi yiɗima noon mi wontamo han ganda holko woni yettade Allah ba laɓɓinat tan wona naflowo nafila juulu nafila zicru hay zicruji fof ko nafilaji Allah wi hami yiɗamo somi yiɗima noon mi wontamo o firlito e kala no yiɗiri o firlito e aduna he kala no yiɗiri sabi hankkadi ko Allah wonɗon Allah yimi wontamo o jogo tasarrufat ɗum fof ma en garoy hen sabi alhaji aari Allah ne feccunomo ɗum wawde firlitade taade ha en nani ceero men oɗo cheikhoul alhaji Amad Tidiane Ba o deƴƴata ceerno nde hooti hoore fonde ko Madina alhaji naaɓe waddanno wasifa te taw suwata o ferde nde ummi Madina alhaji o wayni ceero hamme baba gantini o arti hoore fonde so ɓe juuli ɓe calmini wudere wasifa so wertama tan daaɗo ɓe garata e makko kisa o yalta o wirdira e makko ɗum ko tasarruf alhaji ali addimo haaɗo e Madina Gounass nan ceftinandema ceerno no haalda nde addimo nde hollimo jamaka hollimo weydu kosobo hollimo ceekewi mbimo ko ɗo oɗo tasarruf e gueɗe mbaɗe kono noon Allah wi somi yiiɗi jiyaɗo tan kuntumi wontamo hankkadi mi huncanamo kala hunde o firlito e aduna he e kala no yiiɗi to hoore deftere to en kaali ɗum no ceerno wiyata Allah newnanimi nadde e lawol Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane mo ganduɗa Allah no hokkimo wawde firlitade wonɓe ga aduna ha e wonɓe barzakh to hoore deftere ɗo ceerno haali ɗum to ɗum noon ko sifa Allah kuntu Allah yimi wontamo jiyaɗam he koye weldumi tan laaɓa laɓɓina ɓadoro kam nafilaji joni noon ceerno wi wali hadihi sayrurati ay oyino ko hatta sara izzaddini ɗum woni hatta sara o sara izzaddini ha o wattini ko dina ne teddirimo oyi ko ngol ɗo battingol noon ngol o wattini dina teddirimo ɗo puɗe makko ko asisan fi dini ha o woni asisan liddini woni mo teddinira sabi diine o noddi o noota o dañi almuɓɓe woni hankkadi ko diine o ronkuno ko kanko woni e wadde ɗum ceerno wi ko ɗum de woni sababu mbimomi isuddini wali hadihi sayrurati ko ngol ɗo battingol allati itabartuha ngol teskimi ɗum e alhaji ali ɗum waɗi laqqabtuhu coowirmomi bi izziddini mbimi wonde diina teddirima li annahum haazu li ingimasihim bi zawatihim fil izzati o wi sabi ɓe pandini alhaji ali eɓe o nehi o wi ɓe pandini mudde ɓe e zatiji maɓɓe e ngal ɗo teddugal ka annahum zawatul izz elle ko zatiji teddugal sa ƴeewiɓe wona kamɓe jiyata ko teddugal ngal jiyata
ceerno wi wal izzu huwa diinu wa diinu huwa al izzu teddugal woni diina diina woni teddugal ko gootu sa wi teddugal tan mbiɗa ko diina sa wi diina tan mbiɗa ko teddugal o wi wa hada min babi idafati l badi ila l kulli ɗum ko nahwiyankoye mbiyata noon ka anta ɓuula yedu zeydi o wiya tan koɗo mbiya junngo zeydu junngo samba walla junngo demba ko demba tan wonɗo demba yo junngo demba yo fof ko ɓanndu makko ndu tan sa wi diine a wi isu fof ko gootu hunde wotere nde wonɗo joni noon ceerno wi wala kadit tadahlaka hankkadi feeƴanima assaba min de kulmi ko hadema ferguitade mbiya wonde min koye mi ɓurtini koye mbiya wonde Allah jeeyaani diina teddiri ɗum joni noon mi haalnima sababu mi haalnima ɗo pawimi mi haalnima sifa makko no fuɗɗori e oɗo l'islam e oɗo liman e oɗo ihsan ha mi yettanimama ɗo hankkadi kam mataw laaɓanima ko woni sababu ha mbimomi izzuddini mataw kay wa zahrat laka feeñanima alhaqiqatu so mbinumama kono jogui sababu e haqiqa joni kam min kam mi haalnima kono mi haalandema dalilam ceerno wi in kunta kono ko sa laatima za fahamin ka joom faamu saɗa faama mataw a faami wa basiratin tawi ka joom jiiɗe ɓernde wa aqidatin tawi ka joom fimde ka piɓowo ko an jeeyi ɗum tan ka joom faamu ka paamowo ka joom jiiɗe ɓernde ka joom fimde o wi a yi dalil laaɓ ko an naftorto wa illa sa wi noon ha joni a famani te haala ka ande kam o junnima hen no fewi sabi ko puɗɗiren hijratu soda en meeɗa janngude kon ɗum ɗo heewde ceerno yi so tawi noon mbiɗa a famani walla ko kalmi ko gonɗani fa in majja sam'uka so nanɗe ma gukkiti haza ɗum ɗo ha joni natani nofru ma kono noon juhudan ko jeddugol ka jedduɗo ala jeeyali ha daari hen diina teddiramo o ha daari hen ka jedduɗo wa inadan walla ko candallagal ma ceerno wi ey fa innaka nden noon an mimman fi adanihim wagu ɓe Allah wino hefere ɓe o wino na e noppi maɓɓe paaɗugol ɓe nanata ko hen jeyɗa kono tawi ka paamowo joom jiiɗe ɓernde joom fimde a faami naftoroɗa so tawi noon nanɗe ma gukkiti ha joni natani nofru ma sabi jeddugol ma e candallagal ma o wi koye ɓe jeyɗa ɓe ganduɗa na e noppi mumen nanɗe mumen paaɗugol ceerno wima yuhafu aleyka no aɗa hulana noon an jeddowo aɗa hulana noon an yusibaka mislu ma asaba alladina zalamu anfusahum nde jogori hebdema ko hebnoɓe toñnoɓe koye mumen ha lebta waliyaɓe Allah jeddataki ceerno wi rasakana llahu taslima yo Allah arsiqin en jabde golle Allah ko Allah golliri ni Allah hokki Allah jeeyali ɗum ɗon o wi Allah arsiqin en jabde golle Allah yo Allah arsiqin en wal in iyade e ɗoftade wal qabula e jaɓande ay li ahlillahi yimɓe Allah ceerno wi ni yo Allah arsiqin en jebbilanade yimɓe Allah e jaɓande yimɓe Allah e ɗoftade yimɓe Allah amin ya rabbal alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin